weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni to lappol palol dande maayo ngor rewa e worgo mayela Gambi Fouta Djalo fallemma kon waktu yoni hato masina kame ñoro mango en jiya e gardidi kabruji mena ton to leydi Sénégal oɗo ñalawma hande e hoɓɓe giwi e kala johli leydi ndi gam faade toon to Tiwawona toon to leydi Mauritanie subaka hanke o dañi wayloji baɗɗi e laamu leydi Mauritanie e tuma kayde jagorɗe ɗiɗi guitta e golle mumena toon to leydi Mali pelle tati gonɗe toon to Meneka e taw kadi ko fedde nottortonde MSA ene wonde gacca kame fama e joddima gam waddude junggo e fandu beele ne gadda nden ka e kisala toon to Guinée Conakry caggal kayde seppoji ɓamti toon tuma kayde luural ari hakkude syndicat ji kame laamu ngo e halifaɓe diine mbaɗi erango yo ɗum gas haɗum laaɓa haɗum wiye ceera toon to leydi Côte d'Ivoire ha hande battuji ne jokki toon ko ñalawma gasata ɓe mbaɗi erango ko ɓuuri yawde e yaccade ɓen sukaɓe wonɓe toon to leydi Libye yo gartire kabruji mena jolam jaɓeri ko haali Abouba mayen jaɓɓo musidɗo meɗen ceerno Sarif Dia ko fate jibinede annabi mo jami kise goni watto godde joni jañoɗena kaburuji mon e demgal pula Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam nyalle mon musidɓe tedduɓe nasande capantati jolal hitande ujunnaje ɗiɗi e sappoya jeeɗiɗi kabruji mena ɗemgal pular to leydi Sénégal mayen kale jibinede annabi men mo jami kise ngoni oɗo henna ñalawma hande noon haaqillaji kala ketti toon to Tiwawona nde tawno ko toon tigui ɗum ummori yimɓe hewɓe e ngol lawol noon watti temedere e sappo e jeegom lawola e kene yuɓɓine jamma jibinede annabi mo jami kise ngoni e taw kadi koye wuuro teddungo wiyetengo Tiwawona e kamɓe noon laamu ngo oɗo saaha mo gonɗen ɓe guitti kene wona ujunere e temedde nayyi e joyyi taw kadi ko dadiɗo e beele kay ndenka e kisal ene semboline e nder wuuro Touba ko wona ɗum ko noon halfinaɓe kay nden ka e kisala wuuro ngo ɓe kolliri kene fotta wonde kay accident ji nogas e goho waɗi e taw kadi koye natirde wuuro ngo e teskama hen noon yimɓe nayo wasɓe hen pittali mumena e kene wona capanɗe jeegom e jeeɗiɗo neɗɗo goni ko gañi hen oɗo saaha mo gonde noon kamɓe kala ɓe daari darde Tindelang e gam kay yidde addude nden ka e kisal e wallidde kay yogay joguiɓe werlaji beele kay mbawa yaade taw ko yaadu jam jama ha joni koye on fannu keddoren ma en jaaha toon to Kaolack e to Madina Baye oɗo saaha noon mo gonɗen yimɓe hewɓe ɓuuri wawde wullitade toon e koko ngakki diƴƴe jarateɗe diƴƴe kame kuɓɓam ene ngakki toon ganduɗa maire wuuro ngo e taw kadi ko biyeteɗo Mariama Sarr holliri oɗo saaha mo gonɗen maɓe daro hen darde Tindelang toon to Madina Baye noon jagorgal kalfinangal nden ka e kisal leydi ndi e taw kadi ko biyeteɗo Ali Nguy Ndiaye waɗi toon jillu mum oɗo hen ñalawma hande e taw kadi o yeehi koye koyɗe hoorejo leydi ndi ha joni toon to Madina Baye yimɓe hewɓe giwi e kala nokkuji ɓe gardi to banggue diƴƴe kame laabi kame weeyoji kala gam yidde arde toon to wuuro teddugo ngo gam mawninde jamma e ɓurnaɗo windere ha joni koye on fannu keddoɗen ma en jaaha toon to Matam e toon to Matam noon ma jammo mawnine e nder galle ceerno Samassa e kame galleji diine Fouta kala nder leydi Sénégal e ko taari leydi Sénégal kala ma mawnin oɗo henna jamma e taw kadi koko ɓuuri teskorede jokkere endama e kame hirtinde miskineɓe kame juurade ñawɓe kame mayɓe kala e gam kadi donade windere nde kala ma en ketto hen musidɗo meɗen koddanene Abouba toon to Matam. aleykum assalamu warahmatullahi wabarakatuhu Sarablaye Sarr ñalawma hande o ɗo e wuuro men Matam taweteɗen hande noon wuuro Matam ngo e hoore muɗum finiri kono leydi Sénégal finiri hande ni pop gam mawnide jamma jibineɗo rasulu sallllahu alayhi wa sallam e gardugol noon oɗo mo ganduɗa ko khalifa tedduɗo woni biteɗo ceerno Mouhamadou Samassa ɗo e Matam e Kagulade ene wayno noon bandiraɓe gummima e jokliɗi kala guila to Guinée Bissau to
Guinée Conakry to Mali to Gambie ha to Gabon to Congo ha ton to Amérique to France bandiraɓe fof hande jippima ɗo e wuro Matam ngo ngam tan rendude makko e oɗo jamma kadi e ñalawma payaɗo woni ñalawma aseɗo ko fati ziar makko hande noon wuro Matam ngo heewi wi teb hoɓɓe ummiɓe no mbiruɗen ni e ɗeɗo leyɗele kala ha ton to leydi Mauritanie ene wayno noon eɓe ɗo henne hande wuro Matam ngo heewi wi teb mawlidin nabi o noon ma waɗe jamma hande e gardugol khalifaɓe diine wonɓe ɗo e wuro ngo e yadude e ceerno Mamadou Samassa oɗo waktu galleji makko ɗi pop keewi yimɓe keewi almuɓe keewi kadi hoɓɓe sirifaɓe heewi kadi khalifaɓe diine yimɓeɓe kadi nana gummo gure takkiɗe Matam ɗe foof gam tindade ɗo e Matam rendude makko e jamma jibinede rasulu sallallah alih wa sallam Seydi Sar ko ɗum ɗo ɓuuri tengtude hande kabaruji ɗo henne e wuro Matam ngo yadude kodde nene Abouba e nder weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma kodde nene Abouba ton to Matam ma jamma annabi o mawnine toon e Wourossogui heedani hen caggal kame galleji diine kala ton to Dumgo Wural Fa taw kadi ko galle ceerno Mouhamadoul Amin Ly ton to mbiyen ton to Ɓoki Diawe galle ceerno Modi ene wondi kadi e yogay galleji ha ton to Diaba kame hoore fonde kala ala hen kala ɗo ɗacca e ha ton to Boynaji galle ceerno Ahmadou Boynaji e kam e ha ton to Hunare e nokkuji kala e nder leydi Sénégal e ko taari ɗum kala koko mawninte jamma jibinede annabi men mo jam e kise ngoni ha joni keddoɗen ko ton to Fouta ton to Wourossogui noon yeyoɓe taw kadi ko leɗɗe wonɓe pharmacie e kamɓe noon ɓe mbaɗi potital mabɓe gam hollirde kay e wonde oɗo saaha mo gonɗen kamɓene kul huuli mabɓe ɗiɓe jogui e nder dumunnaji jawtuɗi caggal kay nde poɗɗe kewɗe nanga ton to Touba taw kadi poɗɗe ɗe yoga hen daɗumen koko gasi e yoga hen kadi gona poɗɗe moƴƴe no feewi kamɓe noon ɓe kolliri oɗo saaha mo gonɗen kamɓene aɓe jiiɗi kay nde laamu ngu wattata haqqille mum ton to Fouta ha tenti kay e nder falde Matam kala no woruno caggal kay ɓen jaggat ɓen yiyeteɓe ene jeeya toon poɗɗe taw kadi wona e pharmacie coodi poti kay ko jaggede e nawe e yeeso lawola ha joni toon to leydi Sénégal keddoɗen ma en jaaha toon to Diourbel oɗo hen gorko noon o wiyete ko Alassane Seck kanko Alassane Seck o yarata koye duuɓi nogas e ɗiɗi e caggal kay lewru mars e nder ndeɗo hen hitande ko nden tigui wa jaggano e ñawore makko noon yani oɗo hen ñalawma hande omo lelo duuɓi 5 e kaso taw kadi ne wonde golle wawnere e kanko noon wo tumuno tigui ko fiide almudel makko gotel e toon to wuuro wiyetego Darassalam ha guel almudel rutte jomuma e taw kadi ko almudel biyetegel biyetenogel Souleymani Badiane kanko Souleymani Badiane noon hollirama o fiino ɗum piggal cattugal no feewi e caggal mum noon nde o joddi e dadiɓe o hollirino e wonde kay o furino cukalel ngel o dañi fiide ɗum kono wona ha woro e caggal noon nde cukalel ngel natti fofde ko nden tigui o nawi ngel nder suudu e nde kilon cukalel ngel ko maygel caggal mum noon cukalel ngel nawa toon to Mbour e gam ɓandu mum waɗe ko wiyete toxique tawa noon ɓandu ndu e hoore nde kala ene waɗi piile cattuɗe no feewi koɗen piile kay saabi yaltude aduna e ngel ɗon almudel taw kadi ko jellotuno ngel kanko noon oɗo ñalawma hande ñawore makko yani omo lelo duuɓi 5 e kaso ha joni toon to leydi Sénégal keddoɗen ma en jaaha toon to falde Ziguinchor e toon to Bingona tonne kadi ko accident musɗo waɗi toon kene wona 4.8 kilométre hakkude muɗum e Ziguinchor e taw kadi koye pom biyeteɗo Bayla noon ko pom yel tokosela werlaji ɗiɗi potani kay wawde fottude ɗon kono kay ko minicar goto ene wonde 7 place goto mboɓɓodiri ɗon ha ganduɗa waɗi neɗɗo goto mayde hen waɗi yimɓe hewɓe gañiɓe hen e taw kadi ɓen tigui gañi walla mbiyen on mayde hen hen wonde gañiɓe wonnoɓe karɓe pano ko toon to leydi Gambie gam yidde mawninoyde jamma annabi men tedduɗo mo jaame kise goni sen giwi toon to leydi Sénégal paɗen ko toon to leydi Mauritanie e to leydi Mauritanie hoorejo leydi ndi subaka hanki o noon e laamu leydi ndi waɗi disnodiral ha ganduɗa dañi kay jagorde ɗiɗi waylade caggal kay oɗo hen gorko biyeteɗo Ibrahima Wul Dadda kam wonno jagorgal kalfinagal ñawoje leydi ndi o ɓooyino noon yidde kay ɓooyi yidde iwde ngal ɗo jagorgal e caggal kay hollirdemo wonde o wawata wonde e maggala ko hanki tigui o dañi waylede dañi kay toɗɗede jonde makko ko biteɗo Dia Makhtar Malala
jagorgal heblo non kanyumne waylama ko goddo tigi dañi wadede e jonde muduma horejo leydi Mauritanie odo henna subaka hande jayde ami holliri e wonde kay o yabani wuro witengo Tisit to non ne tawe e ndara leydi Mauritanie e caggalon Tisit e wuro wango witengo Singiti kame wadani ene wonde wallata kambe kalma be ndentodo henna nyalawma hande ngam mawninde jamma jibinede annabi mo jame kise ngoni e tawkadi ene tawtora dum horejo leydi Mauritanie siftinde non wuro witengo Tisit ko wuro ganni wuro fina tawa odo sahanan be nguditi demudi bedde ha yaaji ngam jabbade e yimbe jogorbe iwte kala jokli windere ha tentender leydi Mauritanie e ngam arde yurnade yoga e golle mantinide badade ton e ngol lawol non wadat lawola jeedibi wol ko wuro ngone jure e kala hitande e tawkadi ko wuro burgo teskede en woni wuro nayewo e ndara gure leydi Mauritanie kala e jagorgal kalfinangal fina tawa holliri odo saha mo gonden abe ndari darde tindelal ngam waddi ton golle paydinde cagal kayne teska ton kene fotta wonde paabi sappo sen kali tubankore mbien bibliothèque en sappo nan ton e taw kadi den bibliothèque en kala woni hen ko gede fina tawa ene tawi wuro ngo collège kame école aji tati ko wona dum ko dude limtinde taw ko qur'anil karim ene tawe e ndara godon wuro ene teska non sosi ngon wuro e ko gorko bitedo Sharif Abdel Mumina sosi ngon wuro kay hitande wala ni mbien ko dubi joyi wala mbien dubi joyi e capantate jeegoma e ciaggala fergo annabi mo jame kise ngoni ha joni tonto leydi Mauritanie keddorɗen fedde darniɓe hagge innama dende leydi Mauritanie waɗi erango faade laamu leydi ndi nde ɓe ɗaccita ɓeɗo henna yimɓe jeegoma walla yimɓe joyo fawaɓe juuɗe tonto kay hayɗi e sanga kay nde wuuro ngo walla leydi ndi mawninta manditare leydi ndi ko nden tigui ɓeɗo hen mbanno seppoji e gam kay yidde kay sunanade wonande ɓen waranoɓe nogas e jeetato waranoɓe hitande ujunere temedde jeenayyi e capanɗe jeetati e jeenayyi ha hitande ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeenayyi e jeenayyi tonto leydi Mauritanie waɗi noon nangue kewɗe kamɓe noon ɓe mbaɗi erango wonde kay biyeteɗo oɗo hen biyeteɗo Maymouna Alpha Sy e kani wonde Aissata Alassane Diallo kame Salamata Demba Gueye e wonde Moussa Farba kame Gueye Mamadou yoɓe ɗaccite ko ɓuuri yawde e yaccade ha joni tonto leydi Mauritanie keddorɗen ma en kaale kaɗo hen landa e taw kadi mbiyete ko ADM kamɓe ɗon ɓe kolliri e ko ɓuuri yawde yaccade laamu ngu yo uddita e loskoji luggi wonande kay ɓe nogas e jeetato e waranoɓe e manditare leydi Mauritanie beele moni kala ene wawa yitade hoore mum e nder leydi Mauritanie ha joni tonto leydi Mauritanie keddoren jayde wiitende Alakbar ɓe kolliri oɗo hen gardiɗo nokku binditagol nokku elega wali jammu mum gadiɗo tonto kaso tuma kay nde o yani e nokku walla nde o yani e gardiɗo nokku biteɗo jeluwar nde o yani nokku gardiɗo walla tan mbiyen gardiɗo binditagol nokku biteɗo jeluwar ha ganduɗa waɗi hen gagnande musde no fewi o wali jamma makko gadiɗo tonto kaso mo elega en jaltata leydi Mauritanie taw en jahani toon to Mbahe e Mbahe noon ma en jabbo musidɗo men ceerno Sarif Dia e ko fati e jamma annabi o sallallahu alayhi wa sallam ma en kettomo seeɗa e ko jubbanten e jibinede annabi o mo jame kise ngoni ceerno Sarif Dia bisimilla maɗa. jarama ceerno Abdoullahi Sarr ha joni Seydi Hadji Malick Sy ili sifo holno rasulu feeñiri aduna o yuumi sababata migbadan asabi'ahu misl al musabbih yarnulu ula himami o ari o feeña aduna yuumi omo ɓaaƴi woni forti sababatu feɗelo jofordu ndu migbadan omo tami asabi'ahu peɗel makko keddiɗi ɗi hono no teñotoɗo waɗanni tama peɗel ɗi foof jofordu ndu fotto lay misdalan sabbi hono cubi hin toon ni yarno omo ƴeewa alula to walla woni asman zahimami ɗum ina holla woni ko joom himme ɓeɓe Seydi Hadji Malick Sy min paman holko haalanno koye nde feeña aduna nde on konngol wi o wi ko Allahu akbar allahumma rafiqul ala ɗum woni jalal rabbi rafi o konngol wi ala ko o subi hintono holko wiyanno subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar kabira walhamdulillah kasira sallallahu taala alayhi wa sallam hay siggu goto meeɗani feñirde ni aduna ete haadara ngaddoro hay tiggu goto jogoɗani feñirde ni aduna a jarama weltade ɓe fulɓe andudine maɗa gorko mo Mbahe jeeri min nawtuma ha to dabɓe e sen giwi tonto lappol palol dande maayo ngol leydi Sénégal kame Mauritanie e paɗen ko tonto leydi Mali tonto Mali noon ñalawma hanki o e joɗima toon taw kadi ko fedde witende MSA e gardogol biyeteɗo Moussa Aga taw kadi ko kañum ardi fedde witende Gacca walla mbiyen kañum ardi fedde witende MSA en wondi kadi e gardiɗo fedde Gacca biyeteɗo général El Hadji Aga
jammu ene wondi e gardiɗo koniyankoɓe fama kamɓe ɓe dañi joddade e gouverneur gardiɗo falde nde e gardiɗo nokku meneka taw kadi ko biteɗo Dawuda Mayga kamɓe ɓe joɗima gam yidde waddude junggo e fandu caggal kayde teska e tonto meneka kamɓe falde mum kala ene heewi janguji e taw kadi ko janguji limtindi ha tente aljuma ɓennuɗo henno ha ganduɗa lafaji mbulaji tati mbasi toon pittali mumen e yoga e koniyankoɓe taw kadi ko jeeyaɓe rinde fama e taw kadi gañama toon gañanɗe musɗe no feewi kamɓe noon ɓe gaddi toon ko wiyete hirto lelo toon to e nder falde jafoɗon e nder falde meneka ɓe gaddi toon kuulal hirto lelo sanga kay 22h ha fenma 5h subaka kala jiyaɗo koko jaggete e tene kadi fellede jombani ɗum ni hen ha joni toon to leydi Mali keddoɗen fedde witende Anta Abana walla min Ante Abana kamɓe ɓe kolliri mette mabɓe no feewi e faade e jagorgal kalfinangal rewɓe kame sukaɓe e biteɗo Tarwara biteɗo Tarware Ummu Touré tuma kay nogas e joyi nogas e jeegom nduɗo hen lewru nde ɓe potino toon to nokku inniraɗo Modibo Keita ko sal mawɗo no feewi gam yidde mawninde e ñalawma sukaɓe windere nde kala e tawtorede e joom suudu hoorejo leydi ndi ene wondi kadi e rewɓe iwɓe toon to Kidal e kamɓe noon ɓe kolliri mette mabɓe tuma kay nde ɓen rewɓe iwɓe toon to Kidal nde ɓe gari ɓe naati salo ɓe mbaɗi kay e balaɓe mabɓe tigui ko araray leydi mabɓe walla ni ko araray Ajawat ko ɗum tigui ɓe mbaɗi kamɓe noon ɓe kolliri ngal jagorgal ene fonno selade ɗum saabu so tawi o jaaɓi ɗum kamɓe ɓe jooɗe on sal kamɓe kala ɓe gostodira miijoji aɓe mawnina on ñalawma way kono Aljawat koko jeyti hoore mum toon to falde Kidala ha joni toon to leydi Mali keddoɗen ma en jaaha toon to leegal bitengal welji bugu tonne kadi ko tana musɗo waɗi toon ha ganduɗa ɓeɗo hen wuyɓe toto pawama toon juuɗe tuma kay nde ɓe gollori taw kadi ko pistolet gendarme goto ɓe jane station goto haaɓe nawi toon koppareje joni ene feewi caggal mum noon ɓe pawa juuɗe nde loskoji mbaɗa noon kene wona mintereɓe tato walla mbiyen gendarme ɓe tato pawama juuɗe ɓenne kene tuuma ene ballita ɓen wuyɓe ko wona ɗum ko noon e biteɗo Toma Taraware e ko kañum tigui woni ñawowo gonɗo toon e ngal ɗon leggal bitegal Weli Jibu walla mbiyen Weli Bugu e kanko noon Weli Jibugu kanko noon omo tuuma tigui o wondi koye wuyɓe kanko ñawowo ngal ɗon leggal tuma kay nde teska won gujjunoɗon naggue nde nawa toon ɓoyani wo ɗacciti ɗum e kala saaha kay sa jaggui gujjo a nawi ɗum toon ɓoyatama wo yaltin ɓen wuyɓe e taw kadi tuumimo ɗum ɗon ko gardiɗo maire wuuro ngo walla ni mbiyen maire gardiɗo wuuro ngo ene wondi kadi e joom en wuuro ngo e kamɓe noon ɓe cakti ɗum koye radio wiyetego Siwara ɓe koliri noon mette mabɓe no feewi faade oɗon ñawowo oɗo saaha mo gonɗe noon dadiɓe wuuro ngo gudditi losgo yañgo no feewi e beele kay mbawa jaggude yoga e yimɓe hettuɓe on fannu sen giwi toon to leydi Mali paɗen ko toon to Guinée Conakry ardiɓe diineji mbaɗi erango faade kay ɓeɗo hen waɗoɓe seppoji e taw kadi ko syndicat en warande kay jangguinoɓe kame janggoɓe e dilloɓe e nder leydi ndi kame seppoji ha tenti ko fate hofgo juuɗe ɓe kolliri noon ɓen yo ɗaccu ɗiɗon seppoji kame hofgo juuɗe ngo ha 31 lewru fandu so gueno haaji e kamɓe noon ɓe kolliti ɓe jadani hen hande ɓe jadani hen janggo e caggal kay ɗiɗo hen semgoji puɗɗima wadde wargoji e kamɓe halifaɓe diine ɓe noon ɓe kolliri ɗo e 30 lewru décembre haade mum mayde maɓe jaa hen koyɗe jaam ɓe ƴeewa beele jamne arta hakkude syndicat ji kame laamu ngo Aboubacry Souma ko kañum tigui ardi mawɗo syndicat ji e wonɓe o sahande mo gonɗen kame hofgo juuɗe o holliri ɓe jaɓanani taw ardiɓe diineji ɗi kono janggo ñalawma aljuma o maɓe jooɗo ɓe jewtida ɓe ƴeewa ko ardiɓe diine ɓe kaali ko so tawi aɓe jaadi hen maɓe kollit ko wawi wonde kala ma en gartoy hen toon to leydi Côte d'Ivoire ñalawma hanke hande kala ko batuji gonno toon e batuji keñoraɗi taw kadi ko fedde Europe naɓe kame Union africaine ene wonde loni ne wondi kadi yoga e pelle tawtorade kamɓene ɓe ɓuuri jofade tigui toɓɓere mabɓe koko fate sukaɓe Afrique naɓe holno ballirte ha mbawa dañde gurdam mumen e taw taccani maaje taccani ceene ndiwani grillage uji kamɓe noon ɓe kolliri kamɓe Union Europe naɓe maɓe jaltin ngaluji jonɗi no fewi gam wallide ɓesguji Afrique naɓe beele kay mbawa dañde gurdam moƴƴam caggal kay ko ɓesguji Afrique naɓe e goni lomto janggo o ha joni koye on fannu keddoren toon to leydi Côte d'Ivoire Emmanuel Macron laamiɗo leydi ndi holliri oɗo saaha mo gonɗen yiyande mabɓe kay ɓurde yaccorede ko yimɓe kala yo nel balle jawɗe e toon to leydi Libye beele kay jaggaɓe toon e dumbani lebte jamma ñirawma mbawa itte toon nawte e nder leyɗele mumen sen giwi
wi tonto Côte d'Ivoire paɗen ko tonto leydi Togo ñalawma hanki o ko ujunnaje yimɓe jippi e nder jokli leydi ndi kala ene mbaɗa seppoji men wonde kay oɗo hen biteɗo yaddema kamɓe ɓesgu mum kala mbaɗi duuɓi 50 e laamu leydi ndi e kamɓe noon oɗo saaha ala ko woni yidde mabɓe so wona yo accu laamu ngu ha laaɓa ha wiya ceera kamɓe noon ɓe kaɗani ɗon tan tuma kayde biteɗo Tomi Camara taw kadi ko jagoral ngal leydi Guinée e dogo koyɗe jaam nde yinno kay joddade hakkude mabɓe laamu ngu e kamɓe noon ɓe kolliri jonde jaam wonata ɗon so wona kay laamu ngu artira kuulal ngal hitande 1990 e hitande 1990 e ɗiɗi e nder leydi Guinée e nder leydi Togo sen giwi tonto Togo paɗen ko tonto leydi Cameroun oɗo hen ñalawma hande walla mbiyen jamma hanki dadiɓe ɗiɗo mbarama toon e nder leydi ndi e nder falde Angalfon e taw kadi yalti ɗum ko biteɗo Issa Trama Bakary ko kañum holli ɗum kanko woni caktowo konnguɗi laamu ngu o holliri kay ngun jangu waɗi tigui ko toon e tuma kayde ɓen dadiɓe gonno tigui e laabi ene mbaɗa contrôle ko fate werlaji ko ɗon tigui ɓen arnoɓe ne mbaɗɗe motoje e guddite mabɓe jeygue kono haɗo ɗo gonɗen hay goto fawaka jungo oɗon ketto kaɓuruji mon jolam jaɓe salto o Ghali Abouba kabruji mena jolam jaberi sawto wala Ghali Abouba ma en jaha toon to Irak kame Espagne Palestine e ha toon to Argentine Seydi Sar ko noon tigi kabaruji men jolam jaberi puɗɗortoɗen ko to leydi Irak heeɓi defte kewɗe tawa kadi ko defte koliroji tigi ko fatuno e gurdam nde ɗo fedde witede état islamique mbiyen noon no fedde état islamique noɓe gollortono e noɓe gurduno document ji ɗi noon ko ndeɗo jayde tawa ko jayde mawde Qatar naɓe witeɓe Al Jazeera ko kañum tigi ɓayin ɗum mbiyen inde kewɗe tawa ko yimɓe jihadiste naɓe tawama e ɗin document ji tawa feccere ɓen kadi wona ko hoɓɓe tawa ko hoɓɓe ɓe jeeyaka e nder leyɗele arabeɓe ko hoɓɓe noon tawa kay ko jihadiste en jeeyaɓe ndiɗo leydi koyno leydi France walla jeeyaɓe leydi Suisse walla leydi Belgique walla jeeyaɓe e leyɗele biteɗe Balkan walla mbiyen Balkan naɓe mbiyen jayde nde kadi holliri nden fedde nde wiyete tigui comité o ɗon ardino ɗum walla mbiyen nden fedde kadi ardino ɗum ko jorddarinajo goto biyeteɗo Abourahmani Athami ko kañum tigui ardino nden fedde e nder ɗin ndereji kadi mbiɗe kolliri e nder ɗin kadi kolliri inde yimɓe hewɓe tawa ko ceenoɓe pelle état islamique en tawa kadi ɓen ko hoɓɓe ɓe jeeyaka e nder leyɗele arabeɓe woni tigui jeeyaɓe e leyɗele limtuɗen dow mbiyen ɓen noon inde men tawa ko waɗanoɓe ɓen noon tawa tumano ko yidde tigui dogde wadde yidde yettude ndeɗo fedde wiyetende état islamique walla tawa ko hewɓe mabɓe ko tumanoɓe ko wiyete viol tawa ko violnoɓe rewɓe ɓen foof noon ene mbara inde mumen en tonga e nden deftere mbiyen deftere nde noon walla ɗin document ji noon ɗe jiita tigui koye diwan wuuro wiyetego Moussoul noon ko wuuro ɗiɗaɓa to banggue mawnugol e nder leydi Irak taw caggal wuuro wiyetego Bagdad lamorgo leydi ndi koto Palestine paɗen Seydi Sar Palestine noon ko pelle ɗiɗi mawɗe laami peccuno leydi ndi pecci leydi ndi laami ɗum nden fof ɗum e pelle woni ndeɗo fedde wiyetede Hamas e fedde wiyetede Fatah mbiyen jaam dañanoma noon hakkude mabɓe tawa kadi jaam o ummirnoɓe kadi koto leydi Égypte e oɗo saaha foof noon pamodiral pewgal ene wonno hakkude mabɓe ha yimɓe foof belti hen ko aljuma janggoɓe ponno tigui sifde cifande mabɓe to nder leydi Égypte tawa cifanɗe ɗe noon ko artirde nguɗo laamu transfert laamu Hamas arta tigui e juuɗe laamu Palestine mbiyen e o saaha joni noon luure kewɗe jalti hakkude mabɓe ha kay e oɗo saaha joni sifande janggo nde hayti mbiyen sifande janggo nde hayti ene huula noon jaam dañanoɗo hakkude mabɓe ma jammo firto tigui masala o firto ha laaɓa koto leydi Argentine paɗen to leydi Argentine noon mbiyen ñalawma hanki o ko ñawore nde hono mum meeɗa wadde waɗi tigui e nder leydi Argentine fodde noon 94 neɗɗo ko justice jofino fiɗen ko kañumen tigui ñawano kañumen tigui noddono hanki yeeso ñawoɓe e nder ɓen 94 hen jeegomo goppitama 94 heddiɓe ñawama ñawore musde no fewi e nder ɓen 94 ñawaɓe hen 29 ñawa tigui ñawore kaddi gurdam mumen ene coko e nder kaddi gurdam men jiita nangue woni kay mayata koye nder kaso 19 heddiɓe ɓen ñawama ɓurɗo famdude ko ñawa ko duuɓi 7 leloto e kaso ɓurɗo hewde on e duuɓi 25 mbiyen kamɓe foof noon koɓe koninkoɓe taw ko koninkoɓe ndolago komintoɓe tigui laamu heedam woni ko wiyete dictature ɓe tumano mbiyen ɗum noon waɗno ko guila hitande
ujunere e temedde jeenayi e capanɗe jeeɗiɗi e jeegom ha hitande ujunere e capanɗe jeenayi e jeetati woni 1976 ha 1983 ko nden tigui ɓe laamino toon laamu ndoolam eɓe piya ɓe eɓe mbara ɓe eɓe kaɓa ɓe mbiyen noon ko en paami tigui kala ko neɗɗo wawi wadde e bonande justice koko fawata e mum junngo so gurdam mum juuti koto leydi Espagne cakkotirɗen koninkoɓe leydi Espagne halfinaɓe ko fati en ndenka e kisalmaji leydi Espagne ɓe kolliri tigui wonde ɓe nanggui ɓe jiiti balli nayyi yimɓe taw ko ɗannatonoɓe suudayre woni ko wiyeteɓe clandestin en mbiyen ko adi noon koɓe jiita ɗen taw noon kadi ɗin ɓalli jiita tigui koye nder ɗeɗo maayo wiyetego Gibraltar noon ko nokku taweteɗo mo woɗɗani e leydi Maroc keerol leydi Maroc mbiyen ko adi noon koɓe jiita ɗiɗon ɓalli nayyi taw ɓe nanguino yimɓe ɗiɗo taw kadi ko yimɓe ɗiɗo ɓe paabino ɓe balɗe mumen gasano ɓe paabino ɓen noon hen goto ne tawno tigui kene multino e laanil taw ko laanil ɓe jinno taccirde laanil joɗinogel ngel keddiɗo noon ko hélicoptére soynino ɗum ene lumbo tigui e nder maaji heɓe paabiɗo ɓeɗo ɗiɗo guila ɓe paabiɓe ɗon ɓen kollirino wonde ko yimɓe jeeɗiɗo ɓe gonno e laanil ko adi ko laana kayne ene yoolo mbiyen en paami tigui e oɗo saaha joni ha joni ɓandu neɗɗo goto ne heddi e nder maaji he suwa yitede siftinde e bandiraɓe noon ko hitande nde daari faade oɗo saaha joni fodde ujunnaje tati neɗɗo ko andaɓe tigui ko maayi e nder ɗeɗo maaje siftinde bandiraɓe kadi ko e ndeɗo hitande e oɗo saaha hikka mo jaalten teskama tigui 17 ujunere e temedde jeegom e capanɗe jeetati neɗɗo ɗanni yanke suudere woni clandestin naati tigui e nder leyɗele Europe e oɗo saaha rawane ko ujunnaje 5 e temedde 4 e capannayyi e joyi neɗɗo woni 5445 clandestin ko kañumen tigui nanno e nder leyɗele Europe ɗum noon wonnote ko hitande 2016 en faami tigui ɗum ɓeydima hikka no fewi Ghali Abouba en certanima en dutto ha toon to Afrique banggue hirnangue e nder leydi Sénégal kala galleji diine gonɗi toon kala en juurimamaɓe e weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma e gardogol ceerno Haboul Diallo fedde heblo sukaɗo Afrique toon to Kidira e ɗemgal makko galleji diine gonɗe nder leydi Sénégal kala en juurima ɗumen e kono ne kadi toon to leydi Gambie galleji diine ɗi kala en juurima ɗumen ha toon to leydi Mali e galleji diine ɗi kala toon to leydi Mauritanie en juurima galleji diine ɗi kala kame Guinée Bissau e Guinée Conakry eɗen mbiyaɓe kamɓe kala mawludo jaam e mawludo kadi wonanen jaam wonanen ɓuural e wonanen kisal kala kadi ko duwa hen yo gueno jaɓanena en battunima wuuri ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe barke oɗon jarlo oɗon jaafo ɗo yesso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoulaye Sarr kettuki malaki jaam yo jaam Allah hiranena